jam hire mon jam Allah nyalle mon kono kadi jam Allah wale mon e dendangal sahaaji ketton de do hen yewtere on saminama din non salminali on biyama den ka geno e kisal mudum yo yelito e terde mon falindi gashidi ko hodi yanke ngana e teke do nganyota ko musiddo meden Amadou Binta Konté wondude jadido mudum hono Tijani Cham do yeso haalirde nde ko musiddo mon gido mon Abdoul Wahab Kane jeyaɗo wuro men wiyetengo Agnam Yeroyaɓe e nder leydi Sénégal tawi noon hande e oɗo henne kikiɗe konngol ngol ɗo foto ko ɗo e wuro wiyetengo Modena e nder leydi Italie ñande sappo e gooɓiru ujunnaji ɗe 17 jibinede Isa bandiraɓe tedduɓe hettiɓe hande yewtere men ko tindol hakkunde fowru e mbarodi waɗi saha goto e nder sahaji ñalle ñalaɗi fowru ene yaha tan goram ene yiilo ene yirlo ene ƴeewa gandanɗa hoore maɗa ko waɗi e reedu mum tan ha fowru gandanɗa hoore maɗa tawi barmene hippi fowru hippiti barme tan tawi ko kette e keeñe e ko yadata hen ha jirwa wela gandanɗa hoore maɗa ñamde kala ina tawe e oɗo barme fowru welti weyti yetti Allah no hannita ni wi oɗo barme de kam no mbami weltanade mo ni no feewi oɗo barme kam ñamoyan mumi tan koto Allah yiyata kam joni noon bandiraɓe holko woni ngolɗo konngol fowru ene yaha ene ñamoya barme to Allah yiyata ɗum fowru de wiyata Allah ko nangue ni woni fowru rondima barme naati e nder dundu kala ɗo dari tan so tawi yurnima sunnima tan gandanɗa hoore maɗa soyno guitel nangue wiya ɗo de kadi ndeke Allah ne yiyami tan bayil kadi dirta ni woni noon ha tan fowru ndu ari tan essuto tan cukkuɗo yetti tan gandanɗa hoore maɗa tan dari yurni bangue yo bang yiyani nangue yiyani hay cereli saka yiide nangue tan fowru wi alhamdulillahi rabbil alamin ɗo de neɗɗo wawi ñamde ha haara tawa hay goto yiyani ɗum ala ko haali kam ko wiyete ko Allah bandiraɓe fowru huufi barme ɗo fuɗɗi tan gandanɗa hoore ma to wiyete bisimillahi ɗo ndeke gandanɗa hoore maɗa mbarodi ko e saraji muɗum fowru ndu gandanɗa hoore maɗa jooɗi to fuɗɗi ɗo tan goto e ɓikkon mbarodi ndi tan yetti tan wi ha fowru wi nam o wi hokkam hen fowru wi eyyi mbiɗo wawi hokkudema hen de kono somi hokkima haalanta bamma de o wi ala mi haalanta babam o hokki ngel hen tan gorom ngel heeɓi ngel rumti ngel yeehi tan kadi gonngel lomi yolde ha fowru i jaam to keɓɗa nguɗo tew tan fowru wi eyyi wondima hen o wi hokkam hen o wi eyyi mbiɗa hokkudema hen de kono to haalan bamma de o wi ala mi haalta ni woni kadi gandanɗa hoore maɗa ngelle kadi woni ko yiyaɗa rumti ni woni noon no Allah waɗata tan ha gandanɗa ko maɗa koddoyel ngel ari kodda bewɗo ngel yetti tan ngel wi fowru wi nam o wi dokka kam e tew he o wi eyyi mbiɗo mbawi hokkudema kono noon a haalanta bamma de o wi somi rokki sa rokki kam komi kalanowo babam sa rokkanimi komi kalanowo babam ɗum de annima bandiraɓe ni woni fowru itti hokkimo ngel rumti e ngel yaha tan nde wonno fowru ndu no faami ko ngel jogorguel haalande bamma guel ni tan fowru gandanɗa hoore maɗa rondi barme rewi caggal maggel
ha yetti tan tawi mbarodi ina wonde bokoje mudum tan wi jam nyalle mon kaw mbarodi mo yawur o wi kaw mbarodi mi nyaagi mo yafu yana feewi nde wonno ganduɗa hoore maɗa gila gorgol hefti gila nden mi heɓani addande mo ballude ko hande noon Allah newni garalam mi nyaagi mo yafuya ɗum noon oɗo barme koye maɗa fayi ni woni fowru roti barme mbarodi heppiti tawi tan ko machallah wonen mbiyata ni mbarodi woni ñamde kañum bokoje mum e gorgolaɗo no mo wino gorgolaɗo mbarodi ndewri ndi ɓe ñaami barme tan ha gasi ha laaɓi joni noon ɓe joƴƴiniɗa barme o tan fowri heeɓi woni e mettade ina ngoltindo ndeke ne ngoltindortodi ha ñiiƴe muɗum juli barme mbarodi ndi noon ina harjine barme he no feewi ndaari barme tan tawi barme koko yuli mbarodi ndi wi fowru wi nam o wi ƴettu oɗo barme jaha ɗa henne sa yeehi toon ma taw ɗon baylo nanɗon ɗon baylo beele ina ɓasanma barme o gartirana kam mbeɗa sohli barme o fowru rondima barme fayi to baylo nde yetti to baylo tan wi baylo wi nam wi oɗo barme de ko kaw mbaru tottimi yomi addu pewnana ɗum barme o koko yuli baylo ndaari barme tan wi ha gonga ina feewa de kono noon ɗum ɗo wawi sukkude ɗum ko nguru fowru wi ha o wi aha fowru rutti to kaw mbarodi yettita wi kaw mbarodi wimo nam min de mi nawi to baylo to yo fewnane barme o kono noon ko haali komi faman ɗum o wi mbimi ya mbiya yo sukku barme o fowru kadi arti haalanini baylo wi gandanɗa hoore maɗa min kay mi haalni mbimami fewnata barme o ko nguru fowru ni woni noon goram kadi fowru arti wi kaw mbarodi min de ko baylo o haali komi faman ɗum mbarodi wi bisimilla ɗum noon ara jaaden nde wonno enen fulɓe eɗen keewide nelal hen saaha ina ɓumna koyɗe kono ɓumnata ɓernde ni woni fowru rodima tan mbarodi rewi caggal tekku tan haɓe jetti e yeeso bara tan mbarodi wi baylo assalamu aleykum wa aleykum salam wi jaam an kam barmam no yuli mi nela mbarodi manda ko fowru yo ar pewna ɗum barme tan aɗa waɗa ɗum tan ya garta tan aɗa haala ko famata mbiɗa ko ya sukku barme o wi ala min heɓ kalmi ko ina famni mbimi sukkata barme o ko nguru fowru o wi aha tan wi fowru ɓatoga mbarodi wini tan jawli ganduɗa homaɗa fowru tan ɗakkiti hen nguru tan totti bara wimo baylo no woori ina yona bayro wi aha ina yona goram ɓernde fowru nde muusi wonki ki huɓɓi tan fowru gandanɗa hoore maɗa foftori noon tan dogi hankkadi wona ko mbarodi ne heɓa ɗum hankkadi e jaati ni woni fowru dogi ina yaha goram ina silsilta ƴiƴam ari tan ha yetti gandanɗa hoore maɗa e nder lekki goti tan e nder suuto he tan goram naati ɗon woni e lehde to lehata ɗo tan ina wonde kaaɗeki mayde walla kam ko rafi cellal musgal tan ha hoyni yi bojel ina ngabbito tan fowru wi bojel wimo nam o wi tello ga hande mi nawma lakara hande kay mi naweta lakara tan wi ina watta bojel nguutu muɗum tan bojel wi eɗen gandi bojel ne ƴoƴi ha mayi no heewi wirede tan bojel wi naamey fowru ndu ala nguru e nduno gayi tan fowru fafti kadi dogi
bojel telli gandanɗa hol maɗa yaari seese ha wawi dirtude e on nokku bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe hettiɓe fowru dogui naati e ladde Allah e jeerede joni noon fowru yette ko ba yeehi wayli yettode mum wati yettede sall ɗum noon ko sall baalo woni fowru gandanɗa hoore maɗa e yettode muɗum yettete ko ba yeehi noon suuɗoyi watti ba watti sall ɗum noon ko sall baalo woni ɗon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe fallilino gaci ɗi ko Amadou Binta Konté wondude Ciddañi Thiam ɗo yesso haalirde nde ko musidɗo mon Abdoul Wahabou Kane Magnam Yerayaɓe on jarama kettugol yo Allah hokku en hawrude kadi e tinde men garoje